Assalamu alaikum bandiraɓe furankoɓe. Assalamu alaikum bandiraɓe waɗoɓe politique. Ko musidɗo moɗon Samba Seck pour le Diaw, chargé de la propagande et communication digitale Daouda Dia depuis presque 11 ans. hande noon ken yiɗɗo wadde vidéo andinde renndo ngo kala activité politique mo mbaɗnoɗen Daouda Dia en joƴini hakkude meɗen Daouda Dia to banggue politique gasiɗo ha laaɓi. Daouda Dia min ɓooyi yadude duuɓi 15 hamin jaada. Kala to militant daroto sirŋino haaɓe mi waɗi, kala to zone daronto leader muɗum mi waɗi. Min mi ñamani haqqe Daouda Dia. So woodi ñamde haqqe ko Daouda Dia ñami haqqam, ko min mi ñamani haqqe Daouda Dia. Musino département Kanel ko tendance uji mbaɗi haareji mbaɗi, ɓeene keedi ga, ɓeene corto e ga, ɓeene jeeha ga, ɓeene mbaɗe ga promesse aji mon fof ene yaaha. Minen min keddi par ce que on saaha laana ka hen sohluno awƴoɓe, on saaha ene muusi leader fof ene yinno vraiment militaji muɗum keddo sara muɗum, surtout kanko. Minen min keddi min ndendemo ko haare nde to bangi o bang. Allah waɗi noon min jalten nden haare min ngare to wiyete joni to jumiri ndi fuɗɗi yettede ɗo. Beele mo to fuɗɗi yettede ɗo ko ɗon jahami ma wood wi o paɗɗo duuɓi 15 yahani guila nden ene yaaha joni. Guila nden ñande fof mboɗo waɗe ko mettimi, kono ɗin momay sa yeehi wiyete ka jam fiiɗo. Joni noon beele men woodi waɗama ministre kono mi yaaha. Holko nayi dalilu? Daouda Dia min liggidima mbimi duuɓi 15 duuɓi 15 ɗi ala ɓiɗɗo furankoye kalanteɗo darde Samba Seck to banggue Daouda Dia. min gonde ɗum haɗi mi fewnita to noon ko babam Haalpulaar mbi so ɗaɗima goni buruji ma calal ma weɓata. Babam miñum babam Abdoul Siré e Mama Siré, Abdoul Siré jibiɗi jibi, Mama Siré jibiɗi babam Jibi Seck. haɓoro kam toon ene bonnanami kadi oɗon andi somo lutti wonde toon hamin goni toon mi heɓata toon gueɗal. Preuve premiére amen audience yaade palais, hay wonɓe Fouta Djibi noddi téléphone ngaji garen eɗen jaaha audience. min ɓol woni ɗo mi yahani audience o. ɓe jetti pale inde men nodde Samba Seck. Samba Seck woodi mawɗo goto natɗo e indam. ɓe ngeni kamɓe ñeñɓe ɓe awluɓe ɓe dokka, ɓe pecci goto fof 405, no goto fof 800 000 ɓe peccani min. kadi teeli 50 000 woodi biɗo onon ɗum kam dokkay ɗum Samba Seck. waɗani ɗum défendre mi yeyani gase ɗum ɓenni. caggal ɗum jami poolel mbammi toon fedde, tawmi toon fedde ne wiye mouvement orange ene wi catégorie ma jaadade Daouda Dia par ce que pewta e beltay. mbimi ko metti on ɓe kalni mbimi mami noon to Daouda Dia ƴeftumiɓe nawmiɓe boosiyaɓe. min Daouda Dia waɗi min recevoir, min jewti o heeɗi min mbaɗimo proposé projet momin jiiɗi wadde. o wi janggo yo min nel représentant jam men ɗiɗo hoolaɓe, o hokki min 200 millions min mbaɗa transport. no min garti e jamme e koƴi jalti, Jibi haɓɓi sare mum yeehi Boussa wi Daouda woron financé projet o. j'étais très endurant, muñmi ɗum par ce que ko conviction joguimi, ko engagement et détermination e hon objectif aji ɗi mbami fixé pour wadde atteindre. ɗum continue saha fof wadde de monté des coups bas. Samba Seck wini, Samba Seck waɗi ni. ɓe jawnora ɗum jeunesse o ɓe monti toon jeunesse yo ngar mbaɗa cosére mbaɗa remplacé min e pullo mo lelpo kefta palsuji amen. ɓe mbatta haaldude mumen jokkodire kamɓe men Daouda min ɓe guelmini min, kono ɗum yahani. yawnora ɗum conseil ji jonti waɗete, conseil ji en ƴefta yimɓe fof, ƴefte zone uji ɗi en ƴefte mbaɗe conseil. min hay conseil municipal mi waɗa ha Poulel, mais mi heddima ɓuuri yiɗi. mais avant ɗum no Poulel dokki départ, Jibi Seck noddima ko galle Amnata Dia en, kanko e Amnata Dia. ɓe mbi Samba Yero an woni juuɗa men, woni koyɗa men. Pullo yeehi hande noon min ngala e goto toon an, siko Allah woto yam mbimi mi yahani par ce que ha on gaddi men Daouda. kadi min mboɗo jogui fimde. ɓe mbi joni noon hol feere mbatten par ce que hande kala goro bone e Poulel yeehi banggue muɗum. sen holno mbatten ha mbasen feerɗo e wuuro he. mbimi mbaɗen des GIE ji, ko kalami ɗo ko vidéo aduna fof ma heeɗo. GIE ji mbaɗe financement ji. no financement ji ɗi nomin mbaɗi GIE ji, financement uji mbaɗa, financement uji ngari Jibi Seck fecci GIE ji fof a heddi GIE o.
mbaɗmi hen vidéo mbammin audioji yimɓe furankoɓe keeɗi ɗum ɓenni Djiby Seck ene continue mi sikkuma woppu kono ene continue haɓade mi woodi no Daouda wi o wi Daouda on suufu goto ono ɓuuri hoolade kala gonɗuɓe Daouda Poulel ay pour fawde on suufu dow amen ɗum kadi ne gasani min continue yaade Daouda duuɓi 4 hamin min ene wadde amen min haaldata e amen wino pullo tampi yeehi lawol muɗum min keddimi a windata message jawbu ma a noddata ƴeftuma ten pourtant c'était le moment pour partir mais haɗimi yaade ko on moment ene musno sa yeehi ɗum de malgré ɗum j'ai fait 2 activités à Poulel Diaw don de fourniture scolaire première édition Daouda waɗani hen mbuuɗu 1 franc waɗani hen mbimi pourtant ko kanko waɗi parrain mbimi kadi ko kanko waɗi par ce que saɗa wonde leader ma a waɗat promotion muɗum deuxième édition c'est la même chose fistine Daouda waɗani hen par ce que Djiby waɗimo gomlo mbaɗirami activité ɗi pour heftude yimɓe Poulel naɓe e juuɗam na moi je suis orphelin de père min nani hooram école à part mo wonam jowmi bira saɗa yaha école au moins ma jaada e woorde nangol juma jaadon ɗoftim min jaadi waɗa andi difficulté fourniture élève waɗata rencontré un simple ardoise ma bunu jangde élève no gommi chargé de mission au ministère de la jeunesse j'ai pensé à cela ɗum tagi joguimi esprit du partage waɗa waɗa donde fourniture am wattami appuyé ɗum tan ko guiƴamen wonɓe Côte d'Ivoire kono mbuɗo Daouda Dia natani par ce que philosophie Daouda Dia e par ce que e gommo hebde yimɓe mais quel que soit alpha hay sino yimɓe keɓami min kay maaro komi neɗɗo makko Daouda Dia woni mo jeeyira neɗɗo muɗumen daro en sirgono bone muɗum o musa doole neɗɗo makko c'est le seul leader qui le fait hay neɗɗo goto wawa muñide personne kadi no omo jogui conseil ɗi moƴƴani neɗɗo sa woni lamɗo kala garowo ma en addanma kaari wini renomo kadi ne pure ko min guila mo ɓammi yadude Daouda Dia o meeɗa nandem hunde o noddami o heeɗo hamde ala so nandiyam ɗum e neɗɗo goɗɗo ko neɗɗo goɗɗo o nodara o heeɗo min o wattami tan ko sanctionné o haaldara yam tikka 1 an tikka 6 mois o meeɗa noddemi hay récemment affaire dépôt ji ɗi nodduno hay récemment o noddani min ko école ji jalti kettumi ɗum noon salli ala Mouhamed ko noon tan j'ai gelé tous mes activités politiques voilà